Onon ko argol ɗo. Oɗa ko vierge. Oɗa wona vierge. Oɗa fus on ala onon sina fii debbo pullo. Hein? Et honte à vous, man. C'est quoi votre problème? Iɗo wawi men tertade. Hein? Woɓɓe e mon mbuyi honno ƴawayɓe e ɗi panel ji. Hein? Inna honno si debbo waɗirali ni, wattirali ni. No gasa debbo goɗɗo no ko dankima. No gasa ɓeyngu goɗɗo hino waali, hiɗa poki ɓeyngu goɗɗo haa, c'est-à-dire ɓernde ma waali fowti, on ɗon hino jooɗi ɗon, hiɗa wadde ɗo live, ma ɗa ƴawi e panel goo. On ɓuttinanta yimɓe ɓen. Ko woni paykun honno ka réseaux sociaux ɗo? Kala ko goɗɗo waɗi, parce que a faala waɗugol. Min e hoore am. Goɗɗo e nila o ko mi 60 ans, wona mi 60 ans, ko mi 90 ans, je m'en fous ko âge on, honɗum mi jogii. Mais an kadi ka ɓaawo téléphone ma ɗon, ɗa wadde kala ko faalaɗa. Mais ko yaltuɗo ka réseaux sociaux ɗo, honno wooli wo wirti. Ko no woni problème mon on? Onon ɓe worɓe fulɓe fempiiɓe ka réseaux sociaux ɗo, ko woni golle mo wo ko wirtugol honno debbo pullo. Honno woni problème mon on? Ce que je vais savoir, c'est quoi votre problème? Parce que ɗo mari problème, mila wawi on ñawnda, honno ñawdande. J'en ai marre, quoi. Ko ɗum waɗi? Hein? Onon wonɓe arde honno landoɗo fii debbo wonɗo vierge, onon kon vierge? Iɗon faala debbo mo pokinaali haa hannde, onon on pokinaali haa hannde? C'est incroyable, mais vrai, hein. Wallahi billahi, c'est incroyable, mais vrai. C'est-à-dire, menen, on aray attaque men en tant que honno debbo pullo. C'est-à-dire, honno panel ka mi cippani ɗon hoore am. Panel ka mi cippi ɗon. Ɓenni wo, honno min ɓiɓɓe am ɓen wona gorko pullo mi heɓani. Et pourtant ko gorko pullo mi heɓani ɓiɓɓe tato. Ɓiɓɓe tato mi heɓani gorko pullo. Mais honto o acci lan? Mi golli honno, mi jonni mo kaydi. Mi walla mo facture ji makko ɗin. Honto o acci lan? O yo o jombi Afrique. Hay mo haalana. Nafi ko yo o jombi kon goy. Min baban ɗo ɓe feƴƴinde, Allah hinno ɓe yaafo. Hari ɓe jogii rewɓe tato. O jombi, o haalanaali lan. Mais ɓay mi anndi, min ni ɗum ittata lan ka dewgal am, min no yiirɗon lan ni, min debbo no wawi lan ittude honno e dewgal am. Je suis pas quittée, je suis restée là. Mais konto wonno problème amen on? Ɓay ɗon sikkude honno rewɓe foppo, honno ko, je sais pas, honno ko égoïste. Honno rewɓe fof respecta modiɓɓe mum ɓen. Min hay ɓe inni lan wona pullo jombinmi. Ɓay mi anndi o jombi, min ni problème ala. Mi wonay ɗo. Mais le fait est que tawi a tawi iɗa wawi yawde jomba debbo goo. Cela veut dire iɗa wawi dankagol hono rewɓe ɗiɗo. Donc mi kuppi ko mi dankotonomo kon, ko mi wallaynomo kon fii honno facture ji makko ɗin e kala ko woni. Min ni maintenant, c'est-à-dire tu es capable, quoi. Si tu veux épouser une deuxième femme, bah, c'est ton problème. Ko ɗum sendi mi. O yoɓaali njoddi suudu lebbi tati. On faala min yo mi yaha mi yoɓana gorko on joddi suudu Occident ɗo. Acce, acce fi Allah. Ok? Arrêtez. Onon ɓe jeune ɓe hono fempiɓe ka réseaux sociaux ɗo, hein? Ko woni golle mo wo ko aybingol hono rewɓe, on annda menen ko men, woɓɓe amen ko woni e sumisude kon hono ka foyeji maɓɓe, ma honɗum sendi ɓe modiɓɓe maɓɓe ɓen. On annda ɗum ɗo, on ɓe sombeje mon ɗen. On faami ka? Il y a les femmes battantes. Wallitotoɓe hono modiɓɓe mum. Ok? Laissez-nous tranquille. Tawi ko on worɓe vraiment, hiɗon anndi ko on worɓe, hein? Hiɗon anndi ko woni kon hakkunde ɗo, hein? Hino timmi. Yahe laamanoɗen en la Guinée. Non, je blague pas, hein.